mokala nelanoɓe dadiroyta barke mum mo ala bakkatuji to Allah jaafaɗo hunde fof omo holla en omo senna en ɓuramadou ƴeewe mouhammadou kammo ina yeeɓa yaadu mum ƴeewe mouhammadou halgo tagara ko horma mum ƴeewe mouhammadou leydi watori ko barke mum ƴeewe mouhammadou rulde ɗowdinde hoore mum ƴeewe mouhammadou faaɓi nanodda ahmadou nabiyu so dari may kaaje wonata ko mande majjata so koye leydi wasatati duuɓi ina uura soytata waso leydi kala ndi o yaɓɓi ɓure makko deƴƴata kala ndi o moosi wona noora ina jalbani ɓata so yehi duule mbaɗa maageji wona ɓoɓri ahmadou ko ɓurnaɗo mofte gande ɓe maaje mbindata nelaɗo ko ronde saɗɗa de leyde mbawata o darto o waala julde omo heyɗi ɗanaki tampata o dawa wolde o wona koye koyde omo hoori yomata to ɓoore sonenti haaldata ɓuure ahmadou mo musinirɗe mum keli keɓɓera kanŋe horsude mona mo so yayno lampa ɓuri lewru nurɗude mo ɗaatekine mum pooli fimbiji ngarɗude mo yaɓɓande ko ɗo mum foolera yihana wemñude aboubacry anda leƴƴi mbadiji amadou somi jam dogue mahmoudou mi yimata tagaɗo foof mo guitene eede dande no mbulko jilmaɗo kanŋe foof mo annora nangue lewru ñimtini heɓani fo mo koyngal daɗa koyngal ɗiɗi fof ne ceerata ala jeddigule godani lamɗam ko amadou soko nangue fuɗi towi ina ñemba nuruma soko lewru wafi feeri ina ñemba nuruma walaw barguidel ñeenibre ina ñemba nuruma nde fajir taggi hoodere jayre ina ñemba nuruma ala fuu ko fote nuuru ɓurnaɗo amadou sukudi feeri jeynoro fodde nuuru mum soko lewru feeri hippa koode e nuuru mum soko nangue feeri hippa lewru e nuuru mum nde ɓurnaɗo feeñño hippi nangue e nuuru mum koye nuuru nuurullahi ɗum tago amadou mi sifoɗo e arabe lasli hay goto yeddata mo dokkal e cuusal e kersa hay goto hettata mo muñal ene waare ƴeyre hay goto nandata nulal ma e deftere ma ko kisi pulli kiɗɗata mo annora mum haɗi mbeelu ɗowdinde mo ɗamimi jeeti nammiri ceeɗu maynoɗi kollaɗa ɓe ɓiri ɓe donki gaynude heewi leesare jippiɗa ɗo fimanoti sujji ti rewi nodduɗa amemi bofodugi surlelli heewi ko cafuruɗa ñaw ɓerɗe windere gando sabaruji amadou mi hawama konnguli kaaje nder newre jungo ma ɗe beralaɗe cubihini kamdinir memde kappuma mutinaguir teyawmu iri lewolde ma jeɓamtingue senne wakki juulede yimɓe ma ɓuuri baade ɗum ngue jarde kawnide amadou ko an koyɗe mum cuutata luurani jaɓɓiɗa ko haala e asamay leydi fo renda hawrida so ɗanima guite mum ɓernde ina jehra hallaɗa ulelodey bow yalam laami arsi mouhammadou mi yooɗama kaawi sala rokkiɗo amadou harnino ujunere yimɓe gasaɓi tuute hunuko ma heewi ko ƴoltini ɓulli jorɗi hijabu ma wona buubu diwatay terade juuro e ɓandu ma wona ɓuucotoɗe tendi tawete e comcima mala nanɗo kam tagui mbaɗi yeterɗe amadou mi yimi to fofol moƴƴongari juumo yelde mum muggide pooli kahit ran wudana jalbitinde mum weeli haala ɓamti sawta wol ƴooti dande mum mo annora yeesoy keeci binda hakikatumu mum wona mbaade yusuɓi heɓara siwatinɗo amadou jetten mo moƴƴola baade yummayye baaba foof jiɗen mo allah yiɗimo ɓurnimo tagore foof ko an gotoniɗamina yakoraji ke moƴƴo fof mo ala ɓernde sawde bonanne joftago anɓe foof gasaɓi ɓernde maɗa na looti ranuru ahmadou mo ala misuɗo ni woni ɓuuro tago fof no ɗiɗori kum bub memata ɓandu muɗum no ɗatiri ina wuura yontere laaɓi rewnono mawniri komo rulde hakkude hoore muɗum mo ɗoftori ala ne gonimo nanda fayde ɗo amadou mouhammadou sirru khalifa o woni annabijo men yitere neɗɗo dañata dartindagol cuɓaɗo men sahabaɓe ɗum kirende kawisunlaɗo men faabuye men ɓurnaɗo feeñite fowo men taga ɓandu adama dañuroɗen yiide amadou allahu none jibril yo noddu annibi ko an allatini halka fo jumla annibi
mburaguni usubi ɗum o mawniride annabi ngu taltalɗi mum goni kanŋi lulu marjanu annibi o sappo e jeegom koyɗe garani mouhammad ɓe jettiɓe mbi ɓurnaɗo arnoto jeyɗoma o jam mawnila sara'i woni gunɗo sirroma a noddama jeeɗi bo kammu yanoto gunɗoma mouhammadou heddi kawisaji kañume ceniɗoma ɓural jawtugal ɓure fo waheeri mouhammadou wi jibrilu giɗam mi namnoma somoɗa wawi ngabbude to jeeɗi bo kammu taaɗe ceniɗoma mi yiiday rabbal arsi kiɗo ɓurɗo kiɓɗoma mi tello mi hawra e saatu fajiral salatuma o wiyami roore allah ina fooli haymijo amadou ɓurnaɗo juuli daɗɗiɗi gueje salmini botuji o watte koyɗe ɓurnaɗo heblani mburagune soyni moosi ɓurnaɗo wewlani mburagune wi podanami o jamma jinnomi to waddede kam masbore nguñal ngu amadou mburagune disti ɓurɗo hono miijo yawrata hitere magguɗo yiifo kolce ɗo ni ɗe jaɓɓata ɓe jettima megdaru suudu innaɗo rahmata pittali fo nulanoɗi townima lesɗata o julni ɓe ɗon nde julde duwara mbiyamuɗo ɓe ngabbe iskale allah ko ngam ɓurɗo fewnira ɓe duƴidamala sama ko ngam dokke ɗahira ɓe lambiɓe holi o gorko giɗo rabbi gadirade jibrilu jaabi o ko biyeteɗo ɗahira so wona barke o hay hunde taguetake amadou a yettima nokku ɗo wonki fo miijo addata a naati wirngal looji hay hiisam moftata a seedima toon kawnide hay leɗɗe bindata hayaɓɓe bisaɗo jiɗon gonga timmata koye gabani gawsayni dañi ɗum ko ahmadou yaalide talla saraji wewlede jamma mum mboragu nadi wala jaala nga saabi mbaɗɗu gaɓɗo mum kala asama fo naataɗo hay feeto araɓe mum malaikaji ngara jaɓɓade notiɗi jeyɗo mum ila muntaha daƴirde adinoɓe amadou jibril heeɓi ha tirde mum jawtogol ala ari haadi fani